Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela. Jamma bela wona laccire saño sah ngela. Ɗum noon, emin njiɗi arande on ɗo e daarol ɓiitaro. Ɓiitaro ko daarol aduna. Ngol min cikki, so min ndaari ɗo, ma wood ko ɗum nafti en, enen fof, ma wood ko njannguɗen heen. Ɓiitar ko deftere wiyete noon, winndinde ko jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck, lollirɗo Feetere Jeyngol. Ɗum noon, alaa no mbaɗɗeten so wonaa ngaren e ngardi ka. Ndaw ko yurmini, ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo debbo e o aduna hannde mo ngonɗen, ndi kalifaandi, ɗi kaɗaaɗi, nde yowitaare e jinnaaɓe, esiraaɓe, joom galle. Ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo ngonɗen, ɗanniyanke nde ladde bonde, tawi ine ɗali caggal yiɗde mum aduna mum. Ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo ngonɗen, mo ɗannaaki e ndi leydi njoorndi, sagata jooɗiiɗo mo yahaani hay nokku, yiyaani hay huunde, liggaaki hay batte, alɗaani, fooftaani, holtaani. Ndaw ko yurmini ɓe jinnaaɓe nangtiiɓe aduna mumen hanki, saliiɓe waylaare, saliiɓe o aduna jolɗo, ɗi aadaaji kesi. Mawɗo lelo yiya, suka daro yiyata, suka diwa daro focco, mawɗo ummoro hakkille foccota. Aduna ni way, yonta fof ina wondi e moƴƴi e bonɗi mum. Ɓuri bonde fof ko wiyde aduna o ma daro ɗo gootel. Ɓuri bonde fof ko salaade yaadude e jamaanu jontuɗo. Ma taw banndam Haalpulaar ɓiitaro nde deftere ma walle waajitaade hoore ma, aan e kala mo ndennduɗaa jamaanu, waajitaade e ɗum ko mbaɗeten ñande kala, tawi ina heewi tooke e nguurndam men, ko wayno humande debbo welaaka, woppude debbo mum caggal duuɓi keewɗi, wiyde jinnaaɗo debbo ɓiyumen jangtotaako so waddaama, wiyde jinnaaɗo gorko ɓiyumen nulanta, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ndaddo ina moolo Allah tiɗɗal ceettooje, keewal ɓuri teelal, ko hakkille woni neɗɗo. Aduna ñiɓaaki to gootel. So en kawri e neɗɗo ina naywa, ndehe aadina kay. Hare jamanuuji, sukaaɓe mawɓe haanaani. Ngardinen hakkillaaji, ndewen aadaaji moƴƴi, ngoppen aadaaji bonɗi. On sahaa tan, ko e on sahaa tan ɓamtoroɗen, tawi eɗen keddi e ndimaagu men. Mamadou Abdoul Seck, Feetere Jeyngol. Ko e laawol ummaade waalo, Dooro haalani bammum ko woni mum. Tawi ɓe ngaawi haa ɓe nguddini. Golle makko fof ronki ngol laawol yo moƴƴu. Kala ko waɗi ina weñi. Golle makko ina ngoɗɗondiri. So mo aawa gawri, o rufat. O tukkotaako ni, o darta hay ɗo wullo woni walla ɗo alaa. Sahaa sahaa fof o dartinto, o hoyno, elle o woni koye hoyɗude, omo darii. Elle won ko yiyata, ko wonduɓe makko ɓe njiyata. Golle makko fof peewaani, alaa ko miijoto so wonaa hootde, faatude wuro, ummaade ngo waalo, yiyde asar. Alaa ko miijoto so wonaa naamnditaade asar. Kanko tan, kañum tan. Holi ko miijii e haala ko o haalanno, ko o haalduno e mum ka? Hay baam makko anndi, won ko woni hakkille makko goɗɗum, ko wonaa o liggey, mo gollata jooni. Ko e laawol ummaade waalo, o wi baam makko, "Baaba, mbeɗa yiɗi asar. Hankadi mi yontii resde, asar ko debbo moƴƴo, ina nanondiri e neenam, ina nanondiri e ma. Jinnaaɓe asar ko moƴƴuɓe, mettaani resande. Hay uure wootere kadi alaa hakkunde mon, neenam yontii fooftaade." Nani dog dogna hakkunde boɓi tufɗe e kaatane. Alaa esiraaɗo hay gooto, alaa ɓiɗɗo debbo. Ko joom suudam haani fooftinde ɗum. Alaa mo miijiimi so wonaa Aysata. Ko mi jibinaaɗo, kalfaaɗo. Asata ne ko noon. Mbiɗa yiɗi kollira haala ka jinnaaɓe makko. Mbiɗa yiɗi, mbatta heen semmbe ma fof. Dooro haali, haali konnguɗi jurminiiɗi e pulareeji. Ñande mum o haali no meeɗaani haaldude kanko fof e waawde haala. Baam makko ina heɗii mo haw deƴƴi, hay batte jaabaaki mo. Sokla naati mo. Holi ko addani baam makko waade no mo nanaani ko haalata ko ni? Elle mo yiɗaa nande ko haalata ko. Elle mo yiɗanaama o suka debbo. So baam makko yiɗaa hare ara hakkunde maɓɓe noon, daroto e ngal ƴamal. So wonaa ɗum, o wonta liggo hay batte ko faati e galle o. O yahat ni, o yalta wuro ngo, o ɗanno, o ƴeewoya jawdi. So arti omo jogii, o humane Aysata. Omo anndi Aysata ina waawi fadde mo. Hay so humanaama, hay so Aysata humanaama caggal makko, ina jaɓa bonnude dewgal mum sababu nde makko. Haa arti noon, so tawi o arti, omo addi jawdi. No Fuutankooɓe mbayi e jawdi ni, ko jahoowo. Mbiɗen ɗoon kanko Dooro woni e yimde leele. Omo wiya, "Daande sekki seri, mi laatiima baalel foonde. Mi diwni pooli jamma, mi sekkini kelewaaje. Jamma jenngi koode ñaari, ƴeew ndoogu men nani fooyna. Horde loonde deeƴi e loonde, ɓinngel mbonno woyi yeeweende. Gitam ŋoŋi, jamma woɗɗi, kono ɓerndam wi ɗaanaaki. Mbiɗa yima o mo miijo mum haɗi mi ɗaanaade. O pamaro duuɓi timmuɗo terɗe cewɗo cilol, moƴƴo ngari cayboowo. Mo gite ɓutte daneeje nanndimi e boofooɗe, mo ñiiƴe cerŋe daɓɓe daneeje nanndimi e gabbe gosi maaro. O mo daande juuri haa nanndi e daangel lella, ɓanndu mum ɗaari haa nanndi e wiro jooye. Ɓerngel am honaama, sokaama, dummbaama. Mbaadi ma waɗi gitam cudde cudde, mi ronki yiide. Dille jayo ma mbaɗi e noppam oolel, mi ronki nande. Innde ma hoɗi e ɗemngal am, mi ronki haalde. Mbeelu ma soki koyɗam, mi wofɗi, mi ronki yaade. Mo feli jiɗɗo wondi ko juumde. Ɓerngel am honaama, hulɓina huli, woppi ko yinno, gilli mum tiiɗaani. Mi yiɗi Asata, giɗel ɓernde mo pasniimi. Yo Allah reene haa ndokka kam ndiyam e loonde. Yo Allah reene haa mi teŋma sowru nayi ɓesnooje. Mawɓe jama nduwo, alkayri joma ɓeydiima. Juutde balɗe, arsuka e yaajeende. Ɓesngu keewngu, Allah yo ko wiima neene, yo ko wiimi baaba. Ndenden gilli, njeñen no ɓokki, layen no jeeneeri. Jimɗi e guuɗaali, Dooro tinaani haɓe naati wuro, tawi naange suwaa tawo yoolaade. Asata soyni ɓe looki, "Hayyo Dooro." Dooro jaabi, "Hayyo Asata." Wi mo, "Hayyo Asata," daande dow o tinaani. Yimɓe njecciti, ndaari mo, o tukki hoore, o hersi. Naange fuɗɗiima wulde, jawdi dawi gila naane, hay huunde dillataa e wuro ngo so wonaa unuɗe. Unuɗe nana kaɓa e bobi, ina njaha, ina ngarta, ina njaha, ina ngarta. Worɓe ndawi gila ko ɓooyi, nana kippi e gese to e nder nde ladde. Ga e wuro he, rewɓe poftaaki hay batte. Asata yimi giɗel mum, o yimi, o dartaaki nde unande hankadi ne wowtaande. O yimi o mo wiyata soynaade ɗum waɗi gite makko beeli beeli. Asata ko ɓiɗɗo debbo dariiɗo e cagataagal mum duuɓi 15 toɓaaɗi. Ko ɓii moƴƴo e wuro he, ko kormaaɗo sabu jinnaaɓe makko, kadi ko jiɗaaɗo sabu mbaadi makko. Ko ɓaleejo kurum, ɓaleejo juumo, poɗɗo darnde, poɗɗo doole, laaɓɗo ñiiƴe, ɓaleejo ɗakkude, juutɗo laalagal daande, keewɗo ɓorɗi daande, daneejo gite, juutɗo sukundu, laaɓɗo e hoore mum, ñaantotooɗo ñaaƴoowo. Ko keewɗo faaro, kaylitoowo gite, kelotooɗo, kommbotooɗo, jaɓɓoowo, ñeñoowo, jaloowo mo worɓe njeccitto so wirtiima ɗumen. Asata kadi ko keewɗo kecce, laaɓɗo yeeso, belɗo ƴiiƴam. Ɗum rewi mo, haw wiya yiwele. Asata ko sehil yimɓe fof, sehil mawɓe, sehil sukaaɓe, sehil rewɓe, sehil worɓe, sehil sagataaɓe wuro ngo fof. hawo wonti tufnde kiram. Heewi ko sagataaɓe kaɓi, ƴeewa tawa ko sabu makko. Kono Asata owlaani. Omo anndi caggal kecce makko ɗe, e nder ɓernde makko nde woni toon tan ko gooto. On gooto o miijoto haa bonna ɗoyngol makko. On gooto o yimata so teeli kanko tan e hoore makko. On gooto o yiɗi, on woni Dooro. Dooro ina anndi ɗum, jinnaaɓe makko, jinnaaɓe Dooro e sehilaaɓe mum ina nganndi ɗum. Asata waawaa jooɗaade ñalawma kuurɗo tawi yiyaani Dooro. So omo ƴoogoya, so omo woppoya, so omo woosoya, so omo yaha mbalndiiji, fof ko maw rewa galle Dooro en. Heen sahaaji o naata o salmina ɓe. O haalda e ɓee ga, ɗum fof ko mbele maw yii Dooro. Ɗum rewi haa jinnaaɓe Dooro ngonti jinnaaɓe makko, ndaarooɓe mo yitere jinnaaɗo, sehilaaɓe makko, fewjidooɓe makko. Kala ko ɓeen njiɗi gollaneede, ndulanan mo. Tuggi guppol haa ƴoogol. Nde wonnoo ɓe ngalaa ɓiɗɗo debbo, kadi Dooro o suwaa tawo resde. Gila to jinnaaɓe Asata ndogannoo ina kuro, ina njenna, haa jooni njebbiliima, Asata wonti ɓiɗɗo galle o, ɓii galleeji ɗiɗi ɗi fof. Mate wuro ngo fof wonaa noon o wayi e mum, mawɗo e suka, gorko e debbo fof poti e makko. Asata alaa konngol bonngol. Omo yiɗi mi? Alaa. O yiɗaa kam? Alaa. Dooro kañum ne ko suka tokooso, duuɓi 25, o suwaa tawo resde. Ko gooto baam makko, gooto yum makko. Ko fuutanke demoowo, gaynaako. O meeɗaa ɗannaade. Ko gorko golloowo, laaɓtuɗo, conngiiɗo, baawɗo konngol. Nde wonnoo ko gooto, jinnaaɓe makko ina korsini mo. Kala ko joofi, ko ɗum waɗete. Fedde makko fof ko kanko woni mawɗo. So ɓe mbaɗii batu, ko kanko addotoo haalde, ko kanko rokkata konngol kala jiɗɗo haalde. Konngol makko kadi ina heewi reweede. Nde wonnoo omo anndi ko haalata, omo anndi no haaldata, omo anndi ɓe o haaldata. Ko galle maɓɓe yimɓe fof ndentata, ɗoon ɓe njeewtata, ɗoon ɓe mbaɗata warga haa jamma jennga. Hay gooto e fedde maɓɓe suwaa tawo resde. Duuɓi 25, joomum ko cukalel taw. Kono kanko Dooro o yonti, o yonti, omo anndi ko kanko adotoo giƴiraaɓe makko ɓe resde. Nde tawnoo ko gooto, ko kanko haani fooftinde yum makko. Heddiiɓe ɓe fof ina njogii banndiraaɓe rewɓe, ina njogii mawniraaɓe, ina ndesi. Kanko o alaa ɗum. Ko kanko adotoo resde. Giƴiraaɓe makko fof ko ɗo makko ɗo ndendata. Ko yum makko defata, ƴoogata, rottata, ɓallinte lahal e ndiyam. Ko yum makko fittata, o wuppata, lowƴata, o natti waawde muñaade ɗum. Kadi o yiɗi, ɓernde makko honaama. O yiɗi haw sikki ko dabraaɗo, no yiɗiri ni, o suusaa haalande hay gooto. Omo sikki ko ɗi gilli mbiyetee jarabi. O jarribaama e Asata. Gila hanki omo e ngoo waalo, gila hanki yitere makko fawaaki Asata. Gila hanki o weltaaki. Ko e nder ɗiɗo miijooji o ɗaani, o woni e hoyɗude, omo waɗde dogdu e woɗɓe ɓe o anndaa. Omo doga haa ɓooyi o yani. O sakkiti gorko gooto, wii mo, "Ɓaade a waawaa dogde, a heɓataa Asata." On suuti Asata, fawi e geenol. Asata ina luuka, ina fettondira koyɗe, ina yiila juuɗe, ina nodda mo e nder fenaande koyɗol. Haa Dooro, e Dooro, iwri mo les. O fini, o tawi ko weeti. Baam makko ina jiimi e makko, ina nodda. O hamdini no feewi, ko o yii ko fof wonaani hay huunde so wonaa koyɗol. Jooni o fini, hay korlalle waalo e ɓuuɓol mum cirogol toni. Hay finde mo ñalda e liggey muusɗo, ɓurani mo waasde Asata, waasde feccere wonki makko. Ɓay ngo miijo haa baam makko jaabii mo, wii mo, "Haa kooten wuro, kollira haala ka neene ma, kadi njahen to ceerno, ƴeewa so hakkunde mon ina moƴƴi. Neɗɗo naatata e dewgal tawi ƴeewndaaki." Sogla naati kadi ɓernde makko haa njaharo, haa njeyawo, haa kollita oya. Holko neene makko jogori wiide? Mo sikki neene makko kam jogori ko weltaade. Ii, o kañum o yiɗi foftinde. Asar ko sehil mum poftinɗo ɗum, nanondirɗo e mum. Omo miijo kadi holi fof ko ceerno jogori yiide. Kori hakkunde maɓɓe ma won ɓural walla alaa? Holko jinnaaɓe Asar njogori jaabaade jinnaaɓe makko? Kori ko eey walla ko alaa? O e ɓernde makko ko woni ko resde mo yiɗi tiiɗi e ndi leydi. Ɗon o wari koyɗe, o teeli, o woni e yimde leele. Yiwele, e yiwele. Noddaandu Daado itti Asar e miijooji ko yuurniti. Ɗo dari ɗo, unugal ina e juuɗe makko. O wonno ko e miijaade. Omo miijoo yewtere makko hanki e Dooro, yewtere nde ɓe njewtinno kamɓe tan e nder suudu yummum Dooro. Tawi Dooro ina tawi mo ɗon, ina bismi mo suudu mum, omo sali, omo wi ɗum alaa, so aɗa jogii haala, yettin ɗo tan. Aɗa anndi ko mi ɓiɗɗo debbo, mbobri ndi suwaa hay reseede. Ko bonni nguram ina weeɓi. Ɓennude mi jooni ñalawma haa nder suudu ma, ɗum ko bonande indi. Dooro ina jooɗi e sara makko, ina nanngi e juuɗe makko, ina balli mo, ina ñuumbi daande les e lekkol ɗo hoto naneede. Asar, mboɗo yiɗ ma. Omo sorti, omo dogi, gila ndeen o haaldaani e Dooro. Haa o heɓi damar galle, Dooro ewni mo, wi mo, "Janngo, janngo ko mi jahoowo waalo." O dartaaki, o jaabaaki. Daado wi mo, "Asar, holi ko miijotoɗaa?" O hersi wiide Dooro, o hersi wiide ko o mo woni e yimde gila o loowi, o mo wiyata giɗel makko. O wi hay batte. Daado jali, wi mo, "A haalaani goonga, won ko cuuɗataa mi, Asar. Ko en sehilaaɓe, haalanam ko ngonduɗaa, mi ƴeewa so won ko mbaawmi heen. Haalanam." O wi, "Daado, ma mi haalane. Ƴettu unugal, fiyanam seeɗa." Daado ƴetti unugal, ɓe ɓamti unanɗe maɓɓe. Asata ina wuurta, Daado ina jaɓa. Haa ɓe nguna, haa ɓe teɓɓo unuɗe, haa ɓe njima, haa gawri ndi ɗiggi, ɓe njuppi, ɓe keɓtoyi suudu Asar. Kedde ñalawma o, ɓe ñalli ko haalde. Asar ina haala, ina haala haala Dooro. Daado ina hetti, ina haawa. O anndaano yidde Asar e Dooro yettiima ɗo. O anndaano Asar ko jarribaaɗo, jarabi bonɗo, jarabi bonɗo keewɗo toohe e nguurndam mum. E ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, mi ara ɗo katen haa ñande wonde. Allah jaaraama, on jaaraama. Laawol Dooro ummaade waalo ene hoodda e bammum, haalani ɗum ne yiɗi Asar. E yo bam makko yaha toon, yettinoye haala ka to jinnaaɓe mum Asar. Ɗum noon ko ɗo katen haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama. Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela heeto mbela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo yewtere Ɓii Taro nde ngonnoɗen e dow mum. Ɓii Taro nde Mamadou Abdoul Seck. Yettin haala men ka Bokar. Min jona mama. So koyngal leelaani, hoto hunuko leel, kadi banndiraaɓe men ɓe fof ko joom golle en. Ɓaadi alaa ko heddi, so wonaa en njettiima kaalen ko ɗum ɓuri. Konngol nani e hunuko ma. Haalata ko bammum Dooro. Bokar Mabu jaabi, bisimilla bannda men. Kettondiren haa kaalen ko addi en ko. Bokar Mabu woni ñeeño wuro ngo. Bano nani jooɗi galle Seydou Sow, bammum Asar. Bammum Dooro e ardiiɓe mum, Seydou Sow e miñiraaɓe mum e joom suudu mum nani jooɗi ina mbaɗi baru. Ɓe ngoni koye ƴamal, ƴamal Dooro e Asar. Bammum Dooro watti konngol mum e hunuko Bokar Mabu. On fuɗɗi, bannda men, koyɗe amen ko jam. Baru o ɓamdi, yo Allah ɓeydu jam. O ɓenni, o wi ɓii Amadou Dia o, hono Dooro, yettiniino bammum, gilli mum e ɓii o, aan Seydou Sow, hono Asar ma. Ɓaadi noon yidde nde weñaaki, harmaani, o holliri banndiraaɓe. Min ngari noon hannde ko hakkunde juulɗo e juulɗo, hakkunde yimɓe e banndum, ñaagaade ma, aan e ɓiɓɓe yumma e joom suudu ma e kala mo ndenduɗa haala, nde ndokkoton min ɓinngel mon ngel, min ndokka ɓiya men o. Haalpulaar en noon ina kaali konngol, konngol goonga, wonde yo gunndo res gunndo, ele res elo. Nde waɗi noon, so a yiɗi jibinde hono ma, ndesata ko hono ma. Njaafoɗon noon, minen ñeeñɓe, so min njii huunde ina weñi, ko min ñohooɓe, hay so min kaalaani nana. Ndehe noon, so huunde haani tan, min luukan daande dow, min ñeña, min cinka. Oɗo baru hannde, omo foti, omo haani. Cukalon kon ko fasiraaɓe, hakon njiɗodiri. Mbiɗa sikki so hawri e weleede Allah, en ngummata ko en kawraani haala. Ɗum noon, paame ko ƴamal addi min, ko rokkeede min njiɗi. On nani? Yimɓe ɓe fof ɓamdi, min nani. Saydu Sow o yecciri e miñu men, o yecciri e joom suudu makko, o wi on nani. Ɓen njaabi min nani. O wi Aali miñi ko Aali. Jaabo banndiraaɓe men ɓe deede. Aali wi eey, bannda men, on njaaraama. Ɗe koyɗe ko jam tan. Fayida debbo ko reseede, kadi kala jiɗɗo nokkude ma jeynge ina wattor ma. Min dey to banngam, mi yiyaani baasi. Ɓiɗɗo debbo noon ɓuri ɓallaade ko yummum, naamnduɗen yummo so alaa ko meeɗi ñohaneede. Jeese fof kucciti e yummo he. O wayli yeeso, o wi, "Holi min?" Alaa, kaale haala mon tan. Asar ko mboomri, wonaani taw 100 saha ƴamre hoore mum walla yummum. Ƴame ɗe o ƴamaa ɗe fof njuuri ko to baam makko. On nani ɗo jooɗi. Ma taw nden Allah fodaani. Baam makko ɓooyi salaade, ene wiya o nawlirta, o hurtoyta ko to woɗɗi. Haa jooni ko kanko jogii ñaawoore ɓiyiiko. Kala ko o wi, min ko caggal makko tan ngonmi. Yimɓe ɓe fof mbiya, "A jaaraama, a haali haala moƴƴa." Seydu, heddi ko mbiɗa? Seydu wi, "Jooni haala dewgal way kono lahal ñiiri ni, moni fof nokkat bannge mum haa heddo daña ɓiirtuɗo. Ko adii fof mi jaari on, banndiraaɓe. Ɓiyam o alaa mo ndesanmi ɗum so wonaa ɓii hono am. Dooro ko dimo, ɓii rimɓe ɗiɗo. Ko paso ɓiyam o, kadi ko cukalel keewngel needi. Min nanii ƴamal ngal, min mbeltiima. Jooni hami yiyondira e banndiraaɓam on sahaa, so on ngarii kaalaten ko kumal. Ƴamal ko haala rewɓe, haala hellifaaɓe ko kumal." Batu ngu ñoŋti, hay gooto fowtaani heen konngol. Ɓe ndokkaa, ɓe kaɗaa, kono hay gooto fowtaani heen konngol. Nde won noon, haɓe nganndi Seydi Sow haali ko goonga. Yimɓe ɓe ndokkondiri juuɗe, carondiri. Yummum Asata naati suudu mum, o tawi Aysata ina hippi e ndaɗɗudi, ina woya. Ma taw ko bojji faaro walla ko bojji weltaare. Gelli makko e Dooro njettiima hellifaaɓe. Hay so hay batte jinnaaɓe makko njaabaaki, hannde gelli makko e Dooro natti suuɗaade. Gila weeti, cente cente yimɓe nani rantindi leegal dow. Gila weeti, ɓe nani njaha, ɓe nani ngara. Gila weeti, Aali nani tan rokka yimɓe juuɗe, nani tan wiya amiina, ɓe wiyooɓe yo jaanje ɓooy. Hanki o arti nder jammaagu, hanki o naati ngo wuro ngo wayri duuɓi 6, omo e ɗanngal. Yimɓe ɓe fof ina mbaylori mo, haa ɓe puri, haa ɓe pooƴi, elle ɓe cellaani. Hay giƴiraaɓe makko ɓe ina naywori mo. Mo njiiɗa heen fof cikkata ko heɓi duuɓi 40, tawi hay 30 taw ɓe cuwaa yetto. Fuuta ina muusi, yimɓe ɓe pooftaani, ɓe kaaraani, ɓe koltaani. Ladde no wayni muusde fof, Aali ina laaɓti hakkunde ɓe yimɓe, omo fooyni. So a yettiima galle o tan, a anndat ko woni Aali, ko woni gartuɗo, Aali ɗanniyanke o. Jiiɗo leyɗeele keewɗe, Aali joloowo e laaɗe diwooje, laaɗe njoorndi e laaɗe ndiyam, Aali kaaldoowo e tuubakooɓe, Aali mo remaani, duggaani, soppaani, jolaani waalo. Aali mo juuɗe mum ngalaa gowle, koyɗe mum ngalaa gellooje. Aali ɓoornotooɗo lappa piyeeji, keɗotooɗo rajooji e mañaaji. Aali joom jardugal, Aali joom jaddugal bisiiɗo lati mo mettaani heettude henndu. Fuutankooɓe ko salminooɓe. Gila weeti wuro ngo nani Aali arti, o fooftaaki. Sahaa sahaa fof ko kafet o ummo, o salmino, o salmito, o bismo oga. Haa Dooro ari, giƴi ko Dooro. Aali jaɓɓii mo, o kam o fayitani ɗum. Ɓe calmondiri haa juuti, o wi Dooro ɓenni nder suudu, aan haala men heƴata ɗo. Ɓe ɓenni. Aali wi mo, giƴam, aan a nawi hoy? Gila jooni a fuɗi waare, a fooƴi, nguru ma yoori, te a suwaa yaa hay nokku. Wonaa kam aɗa selli? Dooro jaabii mo, giƴam, wonaa hay batte, mbiɗa wayno tamma. Ngondumi tan ko tampere. Liggeyaaji ɗi ene keewi, haɗi muusi e gooto. Ɓe kaali ka, ɓe mbatti ka, haa Aali naamnii mo so tawi o suwaa taw resde. O wi alaa, kono mi ƴami, mbiɗa ɗamini humaneede e ɗee ɗoo balɗe. Jinnaaɓe am e jinnaaɗo suka debbo kaaldi. Jooni heddi tan ko ñalngu moƴƴo dewgal waɗte. Ñannden sinno ɓe nawriino teŋe, tawanno mi yalti e fedde mon nde, tawanno mi natti surga, mi wonti kellifaaɗo. Aali wi mo, min ne artirimi ko resde, resde mi ɗalda jinnaaɓe am, mi wona ɓooyoowo ɗo. Njiɗmi ko e ɗee balɗe mi ƴama, mi humane, mi hurtina, mi rutto gila mi gaynaani, gila gollam caggal bonaani. Holi suka jontaaɗo, jontuɗo, gonɗo e wuro men he, tawi komo potmi resde? Njiɗmi giƴam ko ñohanaami, mballaami haa mi yiya mo potmi resde. Tawnoo mi anndaa hay gooto, aan tan waawi wallude mi. Ko jooɗɗo, jontuɗo, pinɗo, paamɗo njiɗmi. Aan woni sehil am, aan woni ɗo, ko aan waawi anndude ɗum. Dooro woni e miijaade. O miiji, o miiji haa juuti. O wi, giƴam, mi sikkaani so tawi aɗa waawi heɓde debbo mo kaanduɗaa tawi a yaltaani wuro men ngo. Mboomri mbarkindi fof hannde waalaani ɗo. So a fooftiima, eɗen mbaawi yahde e gure saraaji he, ma yii toon jontuɗo. Aan kam, debbo tiiɗataa mo, ko hono mon tan ɓe ndartata. Haa ɓe njeewta, haa Aali nodda yo nooto salminooɓe. Ɓe njalti, ɓe tawi sukaaɓe rewɓe ina njooɗi. Aali salmondiri e maɓɓe, ɓe nduwi, ɓe mbayni. Aali rewni ɓe gite. Haa juuti o wi, Dooro, nduttuɗen, yeewtere men gasaani. Dooro wi, alaa, miɗo rutto galle, mbiɗa heewi toon golle. Ma mi artoy so yehi haa ɓooyi. Aali wi mo, kono yo mi naamnde. Dooro tawi fuɗɗinooma rumtaade arti. Ɓe naatti nder suudu. Aali wi mo, ɓee sukaaɓe tato, ɓaleejo moƴƴo mbaajo ko ɓii holon? Dooro jaabii mo, ko ɓii Seydi Sow, o woni aysara makko, o woni ƴamaaɗo men o. Ɓe njali, ɓe pawraani heen hay konngol. Dooro yalti, o tiindi damal galle, ɓernde makko nde ina diwa, ina diwa, elle ko kulɗo.